Kaenda mente dondira men mimi andi won go landongo mari mindari ender lakine fo mindari pulbe ben ibe sonino no sakiti ino senditi be jonna jude wobe no nata kude men no wowla ko duaka no wadira imbe ben dun non alla ko wi ina mal mu'minuna ikhwa o ni kan faman amal amala salan fari nafsi faman amal amala suy fal nafsi on andi haray sen dari galata la gawta la ko joma dari ko haray watta yidi ko Allah jonni alfa konde o teddinimo o yidimo sede Allah no yidal fa konde o maraniye mo duubi jelu duubi chapanna e didi himo doga aybe Allah wadi o ari o gerdama do hakadi o foli kanko e babirabe men fo o gerdino Allah mari bendo Allah jonnimo iden harbo jonte teddunga fi hondum sen jondiri juude ndareno mawbe men wengirano arano ndareno fejjirno ko baye jondira juude ene ko woni woyden fadi mo la maaki awa tanne ko tuma on laami si jetta si onno fada si golla joni bibbe ben hande fu wobbe ko hebino mar diplôme ji kono ko mawma ben fawti dani hirande soja be habbe njom wobbe robe 40 40 50 be njom bale be ala gollude kon wadi wona lando mo Allah yido mbé pambi ko fala be lambe pambi be non ban se ministre be fu en yino ga golle mabbe den fewno idi las mi depuis 1980 bi do andi ko ni feede lagine ha hande ka wonden do ko dun si be invité journaliste fo mi tori kebe ibe andi ko feedi ko depuis 2010 andi hande bi professeur Alpha Condé lami ibe andi ko golli ko sabotage ibe andi ko ne wadare ko goma ko grand commerçant be mi torto be jeyenabe yo be accu sabotage kambe kadi parce que 2010 ba lami ke be sabotunu président Alpha Condé o jetti fo conteneur ji maro o nabi e sukar o nabi ko préfecture ji e superétique ji fita jamon tampo ma hege parti politique kambe kam turki mi jeji be yo yutir bawo lando leydi ndi après si dun non kan feji mi tawli ke fi Allah hotel nabi jo député be mi turki député be yo be watta nyili be wallahi be wali to professeur Alpha Condé ina fi politique ko fi nun dal parce que ko lando ko Allah jonni makko ko ko laabi mo honde Allah président de la république on ko repre on ala représente ka holde do ministre be on ministre be ko comme kadi annababe fejjunobe no sarja piji ki ci on a agra ilen wano azra filen ni ka ilen ko dum woni ko yeton gouvernement ko ko yeton ministère ben ko comme malaika ben en torike be yobe toddi lardo leydi on be jogi to lagine e walito en lagine fi fouta jelo kadi yo immo yo be bandal yo be potta en torike parti politique e invité be en teddinibe yobe respecte Alpha Condé e der ngurnda makko lam makko ngu innu goldo ko duubi sappo ko duubi nogay dum ko Allah jogi mi tori ka Allah fatike na bijo yo Allah fo e wonu ne goto yo Allah fo wonu baba goto yo Allah en teddi professeur Alpha Condé sey Allah no teddimo afriki ko hawtiti de tilamu kadi jonnimo dum no warani sede enen kinay wonde ma ko lando mo Allah yidi yedi eto den heben teddungal Alpha Condé ngal en mi tori ka lagine wana boke wana mamu wana zerko wana kanka mimi gollay kanka mi gollay mamu mi gollay zerko mi gollay sigri mi gollay boke mi gollay kundara fi on parce que ko keldi mi fala ko mi fala fo wodu nergo baba goto Allah yurme en yarmo yarlo en se woni bawlando se en jokali lando mak kala yendu do lando yo andu ko Allah yendi wassalam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa la ilaha illa allah alhamdulillah rabbil alamin kayna kasiyatu rabbil alamin on jaramo modi sallallahu alaihi wasallam